angadi kunje on ko de sarjata ma téléphone o kono mi gerrata kano wulde on tigi nandi do no wulde kano wuldi ni wulle an lero mo cipotoda lero mo mi cipoto joni wa yahay golle arta min kadi mi yaha mais an sa arti ko problème tum ko noddugol tum artali han joni a waɗa ɗum e ɗum kono no waɗi joni waccu ɗaɓɓanama gollowo joka tito mi jala sa jamais anko sina fallalam ɗaɓɓanne jalouse woni he mi andi ɗum ɗo mi jaɓata ɗum ɗo sérieusement parce que an tunga wata wadde golle ɗen si weeti bimbi a golla e golle maɗen fof wonde a defi wo andi wonde mi ñami wo 0 e ɗo an tigi ɗandi sa arti ɗo ko nekuɗa fi ko joni no waccu mi ɗaɓɓanama jiwu gollowo miɗo yiɗi lerde mi gayi mi wo ñama mais non haɗa gollowo debbo ɗaɓɓetake ɗo andi wono mi faala ɗaɓɓana gardien ko gardama falɗa o non même pas portayon Aisha hakkunde ɗo e ɗo si goɗɗo soni ara on kay yimmagol ɗo uddita bistumbi s'il te plaît s'il te plaît anno mi wawama jeejude salla ka s'il te plaît a jaɓi ka mais ça sera pour la dernière fois t'inquiète pas ok bébé en jaɓi anani noon ka a yahay golle arta ñande waynata lanoɗana woni nous sommes d' accord oui ok dans des jours j'adore kono noon nde ko ya konti golle maɗa sina ɗum ɗa andi ko woni ton ko t'inquiète pas lanarde ɗon chambre bye bébé en ɓay tunda moori ɗo juri kesi nda nde baɗe ɗo maquillage ɗo kadi buwe hagan kadi accuka jangata pasata hino yiɗi moƴƴintina ko ɓe landitike min ñanden fi paiement o koy kon fin de mois yewti la mari retard 10 jours an a jangata a pasata ñande o ñande ko finance gol mbuuɗi accu fiyala min mi yalta e ɗo bimbi nande ko dimanche ko hande tumi mi mari repos min mi yalta e ɗo bimbi mi haylo mi golla ha mi mettodira e himɓe mi ƴetta ɗi mi finance nama ko école hara kadi ɗe tewti puyduɓe ɓe ala haqqil ɓe ga jokka e marɓe haqqil ɓe mbaydandi fus ala ko hoore maɗa laddintinagol e maquillagol ko ɗum woni golle maɗe jaja so ɓe noon mi janggay mais cette fois ci il faut que yoɓanala par ce que ɓe yaltini nan andi say a andi mbuuɗi o si haalama a waɗe melu ha henduda waɗa o il faut que majja bonniɗi simi yoɓanarima jannguɗa ɓeyna mi occupake ma hino miɗo occupé ma an kadi ala wakkilade jangga a doublinde laabi jel en classe jiɗi fof pas double jaja an kadi noon mi janggay soɓe joni noon mi janggay fella ma mais mi yiɗa gore ɓe am ɓe hersinalan toon ñande ñande yalta a hiɗaɓe hersinama a hiɗa andi a janggata an tigi ɗani si goɗɗo yaltinama yesso yimɓe ɓen ɗum no hersini ɗera ɓen na yaltu an yaltu sérieusement no hersini jaja fella ma jonna mbuɗɗi joni c'est bon t'inquiète pas jangami joni ok ɗandiga monanta kola so ɓe cette fois ci mi janggay mi promettima mi janggay mi yoɓanima ɗo duuɓi jemi hay sa mapaki fendane hara ko mi wonta so ɓetta les 5 premier sa mapaki si allah jeeɓi nan an koy ko non guere mbuɗon si yalti a haalay ha wela fiino ko fekki jagada cuka o so ɓe cette fois ci mi yoɓay mi lesi mi fuɗɗike ɗo gollugol o mi gollira ɗo wa mbabba accama ƴetta ɗin mbuɗi fof an waɗaɗi ɗa waɗa uf ɓen to mi remboursete cette fois ci mi jangga nani noon bakko itta mi heɓa remboursami soɓe no yawde wuurde fisugo jaja en kikirana ɗo wonɗa yaade soɓe ko toon woni yawgol ɗe ɗoɗɗa e joni message ma mi landu d' accord maranalan ɗandiga ko liƴƴi juɗaɗi de hande wure felama maranalan na garde merci jan ok waɗa doy sagataɓe ɓen ta daruɓe de mi hiiɗa probléme mi hiiɗa probléme awa fanki min kadi confirme no welala moƴƴano here ba siwude ko ɗo hande a darata série ma o ma wandaɗo non ko fonon ɗo allo eyyi a hoti ka deuxiéme sa ari on porta wonɗo ka gauche ɗon porte wonɗo ka gauche ɗon j'allais dire ar tul sona ha
Ala yanama. Hida ani kwa mtu anoyade hapo yo mole to wadi ni miyana. Yani bo. Nyami hapo mata waiti ni. Konoi. Awak nasa. Alatom. Ojo dan jodo. Mok beng. Iya aja. Alaga. Alatom. Kau cia jam. Jantung gay. Jarang. Jarang. Ko madam ni. Ayo jarang. Jantung nalatom. Jantung. Musanya ke balawol. Ya musanya kubut. Awa nadi dinata timino dirma. Bayanking grand yonda presenti lama. Tali kadi lamfala no gardien. Ayodo sonjila nga kamiyari woko walla meba gardien oya wala ni lan fima moƴƴa parce que goddo mindi kasare do miyata goddo mo wala garanti parce que yettugol goddo mo anda kay wi acce galle mun no wonde risque njan a faami mais o sifayi ke lan fima moƴƴa do non ara min ngawona e do min ko woni weltala wo kaduna do ko aden wujjowo ma dum feno sa woni ala problème a wona e do Problem ala. Oh, do momo nandai ma do problem. Andi jamaji di meni wodi fa l'apparence strong. Ya. Mais c'est pas grave. Kon tay game. Labe woni kam. Labe. Kaw labe. OK, problem ala joni mi jonet do joni mbodi sodo ya teni jemali. A fami. C'est da jango à partir de 8h ara fudo da golle de nga. 8h. À partir de 8h aro. Atawa teni jimari on addora teni jimari pardon ara yigita dum don sari afudo to tungolle de malgré o mois do woddi ke mais hande ko 10 jours heddi do e mois may mais mi yobete mois on fo ka so may mi yobete mo jonna makadi 3 mois avance a fami dum non fo ko e mami yata mais non dey ay wata ka ba faldo dum non mi fenanta ma dey a dogore galle ne wasma kadi ko galle ma OK wadro to salle voilà ara ko dum non joni ya wada retre ka numero ando 100,000 mi valide yo dum no yanante teni jimadi ka no gasa minno milanda ko jebbe OK de toutes les façons si yonali andina la mi bede OK No si yonal mo wayen tum antinde ala dum non problem. Ne. Mai Jara manan. Jara tare taru non de a partir de 8h ara oti do anani ka merci Bade wali ke ka. Da jango ka plaza to mo porta e. Ay mi ma. Puttana la non do hande kali siminani do inde gardien. Ko ata kamina banta mana gardien wadi ni nan. Me bana ma bi create no sobe. Wala no lambe. Neno. Jono hande kadi ko do wonta siwu gol dum no to hande. Do la se. Hay sa nyel ci ko la jugiti a jono ngermala wi ala milla hidi jogagol téléphone. Intel mo be mo leti telephone mo. Ini orang gua harum kan. Ngara baba. Ila jam. Masule. Ko ala je no fara ide. Tuna wan. Pune bes. Non dorang si patron ngi be. Jolo to patron maka. Ami bi mo patron maka parce que kan ko patron. Abi mi. Wata ko yalti na golle be. Simi bebi ni wa yoni. La ilaha illallah. Hey. Elage. Hey. Me anda wali do ci no va pas. Hey.